En njetti Joomiraaɗo joom baɗe e baawɗe, baɗoowo ko foti, waɗa nde foti, waɗa ɗo foti, tawa waɗiri ko no fotiri. Kisal ñiiɓngal e yurmeende yaajnde yo ngon Nulaaɗo ɓurɗo winndere. Njotto kala dewɗo moƴƴere haa ñalngu padaangu ngu wona kaytu. Musidɓe tedduɓe, heɗiyankooɓe haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, on koofnaama koofli pulfuli, koofli giɗgol, koofli jokkere enɗam. Geno moƴƴo newnani en hannde ñallal 14, ne woni ñalngu njeslaare, lewru morso, hitaande 2021. Artude e yeewtere men gosoraaɗo seerata e laawde, nde waɗanta en laamtooro Sal Abdul Toksel mo Ndulumaaji Demɓe, Alhaji Aali Ba mo Ɗalhaya e Jeejeengo Takko Wuro. E miin giɗo mon Ibrahima Umar Kan, katante leñol mo Añam Yeroyaaɓe. Tonngoode ɓolum 7, 63, 44, 23, 79. Musidɓe tedduɓe, tiitoonde yeewtere men hannde ko fodde neɗɗo e wuro mum. Gaaci belɗi duusooji yeewtere nde ko teddungal giɗo men Baaba Ndongo mo Fanay Ndoro Galle Allah. Joganii en kaɓirɗe ɗe ko Aissata Diallo, debbo ngenndi fuɗɗi bela haalirde Añam mo Lukseeɓe Gorgolle Balle Walalde to to leyɗeele dentuɗe Amérique. Wonani en to ngenndi Italie ko Abdoul Wahabu Kane mo Añam Yeroyaaɓe. Leydi Espagne ko laamtooro Sal Abdoul Toksel mo Ndulumaaji Demɓe. Leydi Sénégal ko Abbas Malal Abbas mo cuuɗi men Ndendoori e Kajja Jibi Joob saggitorde Fulɓe mo Añam Goli Saare. Wonani en ɗo e ngenndi Waalo Fenndo ko giɗo men Aminata Siré Basmel Bandu Boolo mo Seeno Paalel e Añam Yeroyaaɓe. Musidɓam tedduɓe, en njaafniima renndo ngo ngam bayrondiral. Sikke alaa, wayrude galle baamum haanaani addande ɓiɗɗo yejjitde no hirtorteno. Wadde woni tigi ko ɗo wonno nde alaa ɗo yaano. Musidɓam tedduɓe, mbiɗen tiitoonde yeewtere men ko fodde neɗɗo e wuro mum. Ƴeewen konngol ko wiyetee ko fodde. En ngariino heen, mbiɗen fodde ene woodi ko wiyetee fodoore. Kaari fodii fodoore. Ɗoon wonɗo arata, aɗa nana ne wiyee fodde. Yeru fodde ko jogori waɗde, ko ɗum woni baɗal dimo. Ene woodi fodde wiyeede wonde ɗum ɗo e ɗum ɗo poti. Ene jogii fodde ɗo arata, wiyee kaari kay ko gannduɗo fodde, woni gittanoowo renndo mum, o woni kala ko haandi e teddungal. Ene jogii noon fodde nde kaalaten nde ko baɗal. En mbi jooni jooni Geno ko baɗoowo ko foti, waɗa nde foti, waɗa ɗo foti, waɗira no fotiri. Ndeke neɗɗo pop won ko o foti waɗde, won ko o foti waɗaneede. Ko o foti waɗaneede ko, so tawi o heɓaani ɗum, omo haani dillude, mbele jojjande makko waasa yoolaade. Ko foti waɗde ko, so o waɗaani ɗum, firi ko o ñaayi jojjande, o waɗaani ko haani, o nuunɗaani e renndo makko, ngati ko poɗɗa waɗde ko, sa waɗaani ɗum tan, a lojii renndo, sabi hay gooto waawaa lomtaade goɗɗo. Mbaɗata tan koko ma, mi waɗa ko am, goɗɗo waɗa ko mum. Renta wona ko sohlanoo ko, kono gooto e men so araani tan waɗat ŋakkande. Musidɓam tedduɓe, mbiɗen ko fodde neɗɗo e wuro mum. Wadde sen mbi neɗɗo, won ganndo gooto wi so wiyaama neɗɗo firti ko naɗɗo. Nde ɗo tagoore nani ɗo. So tawi Geno hoddiri maayde ari, wiye natti. Naɗɗo woni nanɗo. So natti wonde ɗon, wiye natti, woni maayi. Egguɗen ka ɗo haala so jejji mbaɗaani, ko e ɗemngal ceerno men Amadou Mouhtar Thiam. Elle so tawi jejji mbaɗaani, o wi haali konngol ngol ko ceerno Yaya Bolol Niang. Musidɓam tedduɓe, wadde noon neɗɗo e neɗɗaagal, neɗɗo ko tagoore nde, neɗɗaagal ko ngonka makko e jikku makko. So tawi jikku ngu ngu feewi, darnde nde yooɗi, wiye ko joom neɗɗaagal, watta wiyeede kaari ko neɗɗo. So tawi wonno wayi o wiye kaari wona neɗɗo, so wiyaama o wona neɗɗo, firaani ko fowru, walla ko mbaroodi, walla ko boyaaru, walla ko goɗɗum, walla ko ginnaaru, woni ko mbiyeten jinne. Jooni noon, firi ko ngonka makko ka, o woniraani hono no neɗɗo joom neɗɗaagu foti waade ni. Ngaren e firo wuro. Wuro ko nokkuure ɗo wuurate. Ngona ɗo, mi wona ɗo, goɗɗo wona ɗo. Won ko ngollata, won ko ngollatmi, won ko goɗɗo gollata. Aɗa sokli e ko am ko, mbiɗo sokli e ko maa ko, eɗen cokli e ko goɗɗo ko, goɗɗo ne sokli e ko men ko. Nokkuure ɗo mbaawɗa wonde aɗa wostondire, tawi a doganta banngeeji goɗɗi, geɗe ma ɗe ŋakkata, nden nokkuure ko nokkuure nde mbaawɗa wuurde, wadde ɗo yimɓe mbaawi wuurde ɗo, ko ɗum woni wuro. E so wiyaama mum, mbiɗen ko wuro mum. Mum hollata ko jeyal. Ngo wuro hol jeyɗo ɗum? Jeyi ɗum ko kaari. Ɗon Pulaar ene jogii no addirta, wonno addirta wuro ngo hollata ko neɗɗo jeyi ɗum. Kono won kadi no addirta hollata ko wuro ngo jeyi neɗɗo o. Dokken yeru, neɗɗo wiya wuro amen ko wuro maani, mbiya jooni wuro amen ko ni wiyete, kaala inde wuro ngo. Ɗo mbiɗa amen ɗo, ay sa wi am, ɗo ko lomtu inde jeyal. Am, ma, makko, men, mon, maɓɓe. Ay ɗo hollata ko enen jeyi huunde nde, walla kaari jeyi huunde nde. Foti ko kaaldateeɗo, foti ko kuccondiraaɗo, foti ko birniiɗo, foti ko teelal, foti ko keewal. Wadde sa wi wuro mum, Ndeke ɗo ko wuro ngo mbaɗɗa huunde jeyaande nde, neɗɗo o mbaɗɗa mo jeyɗo. Kono sa ruttima a wiiti kaari jeya ko wuro Maniwo, kaari jeya ko wuro, ay ɗo mbattuɗa ko wuro ngo woni huunde jeynde nde, neɗɗo o woni jeyaaɗo o. Jeyaami. Ay, jeyal ngal ko toon woni. Holko jeyi mo? Wuro ngo. Wadde ɗo ko teskuyaaji e nder ɗemngal ngal kewɗi ngartam, kala heen ko ndewɗa ko windande yaaji. So tawi en ngetima faccirde ɗin ɗon konngi, ngarten jooni noon, leydi ndi ko leydi Geno. Biille ɗe ko biille Geno. Ko Geno tagi en, tagani en. Kono e nder hattan makko, woodi taƴitine goodaaɗe, keeri ngoodi, kaari jeyɗo, kaari jeyɗo, kaari jeyɗo. Wiye tuggi ɗo haa ɗo, ko leydi keerol ko ɗo. Ndi ko ni wiyete, sa ɓenni ɗo ngol ɗo diidol to ko ni wiyete, ko kaari en jeyɗo, ko kaari en jeyto. To kayitaaji, ɗereeji waɗe, ɓe ko leydi nangam, ɓe ko leydi nangam, e geɗe bayɗe hono noon. Ngaren e kolaaɗe, ngal ɗo kolal ngal ko ni wiyete, ɗo ko ngesa kaari, ɗo ko ngesa kaari, ɗo ko keerol. So ɗo ɓe kaaddi, to ko jeyal oya, ga ko jeyal o ga. Ngaren e gure, ɗo ko galle kaari, ɗo ko galle kaari, ɗo ko galle kaari, haa ɗo wuro ngo haaɗi ɗo, nden ɗon taƴere hokke inde, wiye ko kaari en jeyɗo. To hokke inde, wiye ko kaari en jeyto. Wadde noon, ɗen ɗon jeyale, mone fof ko jogii ko, mawnina ɗum, teddina ɗum, jogo heen tiindi, jogo heen ngartam. Jooni noon, ahan neɗɗo noddeteeɗo joftine e ngon ɗon wuro, anne hol fodde ma? Holko poɗɗa waɗande wuro ngo? Sa nani wuro ngo ko yimɓe wuro ngo, holko poɗɗa waɗande ɓe? Kamɓe ne holko ɓe poti waɗande ma? Andi en mbiyi, neɗɗo wuuri ko hakkunde wadde e waɗanede. E nder yimre men wiyetende Lekki Dañal, wonto mbiɗen toon, ara andu mballa mo mbawanɗa, mballeɗa ko mbawanaɗa. Mo mbawanɗa hunde o wallumo, bawanɗo mo hunde o walluma. Firi, ballodiral woodi hakkunde ɓen ɗon hodduɓe wiyeteɓe ndendi wuro, jiidi wuro. Wadde ɗo, so goto fof waɗi ɗum, o waɗi fodde makko e nder wuro ngo. So woodi ko joli, ko yonnata wuro ngo, ko sinkata ngo, ko ganduɗa ko faaro maggo, ko ɓamtare maggo, goto fof waɗa hen konngol mum moƴƴol. Goto kala waɗa hen baɗal mum to sengo doole. Goto fof feññina hen gollal mum to sengo gandal. Goto fof sembina hen baɗal mum to bangge ngalu. Ngare hande mahen duɗal Pulaar. Goto fof waɗa hen jungo mum. Ngare mahen jama. Goto fof waɗa hen jungo mum. Ngare mahen safrirde. Goto fof waɗa hen jungo mum. Ngare hande mbaɗen ngesa wuro. Goto fof waɗa hen jungo mum. Ngare gasen hande woyndu. Goto fof waɗa hen jungo mum. Ngare mahen jangirde goɗɗum goɗɗum. Goto fof waɗa hen jungo mum. Pelle dewe e gore. Pelle dewe e gore. Kala ko sinkata ndewagu e pelle mum, ɓesngu ngon ɗon wuro renta, daro, renda ɗum, moni kala waɗa hen geɗal. Goto fof waɗa hen fodde. Kala ko sinkata ngoragu, ɓesngu wuro ngo e ngoragu mumen, daro cinka ɗum, mbaɗa fodde. Sengo diine, sengo pinal, sengo faggudu, sengo cengɗe ne keewi. Kala ko ene famɗina wuro ngo, goto fof daro, wona jaalal saloo bannge heedi ɗo yawnoo. Nde wonnoo noon Fulɓe mbii ko to yawnii e galle ɗo ko ɗoon ƴaaɓorte. So tawii alaa ko heddii, won ko ene ara ko ne bonnana wuro ngo. Ɗo so tawii arii, ene hela faggudu wuro ngo, ene hela mbaadi wuro ngo mbaadinino e no mahirino to senngo faggudu, to senngo ɓamtaare, to senngo pinal, to senngo ganni e ceŋɗe keewɗe ɗe wuro faarnorto. So tawii alaa ko heddii, ina na bona. Gooto kala waɗa heen ganndal mum, renndine, heɓɓite, waasa bonde. So tawii alaa ko heddii, so en ndokkiiru hannde leydi, taaɓannde wootere leydi hannde, so ngondi wii ene juuwa ɗum ne heɓta, war hoore heewat. Firi hay gooto jaɓataa abbere leydi mum, taccitine leydi ngondi, ko ɗo wonnoo keerol hannde, ɓee ɗo ko leydi nanngam, ɓee to ko leydi nanngam, wiyee ɗum ɗo hannde ittaama e ndi ɗo leydi, faatiraama ndi to leydi. Joomen leyɗeele en njaɓataa ɗum. To bannge koɗki, kalasal galle ma e kalasal koddiiɗo ma, a haaɗat ɗo poɗɗa haaɗde ɗo, o haaɗa to foti haaɗde ɗo. Taaɓannde wootere so tawii jolii hakkunde mon, ene adda haala. Jooni noon, banndiraaɓe tedduɓe, so tawii wuro ma dawii, dawol ɗum ɗo koko sinkata wuro, so a waɗaani heen fodde maaɗa nde, foti ko jawdi ma, foti ko ganndal ma, foti ko doole ma, foti ko waawi wonde fof. So a waɗaani ɗum, so a wii ka neɗɗo ngoon wuro, ko goonga, ko ɗoon de njeyeɗaa, kono aan kam a waɗaani fodde. Wadde kala mo waɗaani ko fotnoo waɗde, o jeyaama e tolno wiyeteengo jaasre. Neɗɗo noon fotaani jaasde enɗam mum. Neɗɗo fotaani jaasde banndum en. Neɗɗo fotaani jaasde fasiraaɓe mum. Neɗɗo fotaani jaasde hoddiiɓe mum. Neɗɗo fotaani jaasde yonta mum. Neɗɗo fotaani jaasde e neɗɗaagal mum. So tawii kadi alaa ko heddii, a waddii junngo e faandu e woɗɓe bonnanooɓe bannde en. Aɗa ɗo, aɗa haala mbelka, kono aɗan to moggini, aɗa yaadi e bonnooɓe. E ɗoon kam haali hoore mum. So tawii kadi ko kulol ma reedu, haɗ ma jolde e waɗde ko mbaɗataa ko, ma taw a faamaani mo suusi maayat, mo huli maayat. Aduna noon ko daartol, huunde fof ma ɓennu. So en njii hannde eɗen paarnoroo maamiraaɓe men. Maama kaari ko jaambaaro waɗi ni. Maama kaari wonnoo ko ngenndiyanke waɗi ni. Baaba kaari wonnoo ko ceerno mawɗo waɗi ni. Kaari wonnoo ko galo mawɗo waɗi ni. Nde ɓe njontaa nde ɓe njaɓ gollude. Mo alaa ko golli noon, alaa ko haaltante. Banndiraaɓe tedduɓe, gooto fof yo won dadiiɗo e nder wuro mum. Gooto fof yo won cemmbuɗo e nder wuro mum. Gooto fof yo faam warñeende mum, ƴiiƴam mum, kala kala mum, ko ngenndi mum, ko leydi mum, ko wuro mum, ko galle mum, ko neɗɗaagu mum. Neɗɗo so yettiima e tolno haa o waawaa ittande wuro makko geɗal, yo anndu kanko kam heddii ko ene gasa o sikkatinaaka, kono kanko kam o serti e neɗɗaagu. So teeldi e hoore makko tan, yo anndu hoore makko ɗo kam, kanko o alaa neɗɗaagu. Heddii noon mbete tinaama, yimɓe ɓe kam ne ngitta neɗɗaagu pondunoo e makko ngu, walla tinaaka, o yaara noon, kala noon ko jokki e waɗde, meɗen nde feeñi, kala ka yiɗa yiide sala yuurnaade. Banndiraaɓe tedduɓe, mawninen koye men, mawninen ɗemngal men, mawninen pinal men, mawninen gure men. Dogdu noon fuɗɗortoo ko ñekko. Puɗɗortoɗaa ko galle ma, mbaɗaa ko poɗɗaa waɗde ko. Leegal ma, mbaɗaa ko poɗɗaa waɗde ko. Wuro ma, mbaɗaa ko poɗɗaa waɗde ko. Falnde ma e hoddiiɓe ma, mbaɗaa ko poɗɗaa waɗde ko. e duunde ma mbaɗa ko poɗɗa wadde ko, leydi ma mbaɗa ko poɗɗa wadde ko, haa ngonka ma yawta ɗin ɗon keeri, ngonta neɗɗo windereyanke. Aɗa waawi noon anndeede, dille ma nane, aɗa waawi waasde anndeede woni nokkuuji, kono aan kam to ngonɗa ɗo yo taw a waɗi ko poɗɗa wadde ko. Banndiraaɓe tedduɓe, ngannden koy hoɗde e nokku e jeyeede ɗon wona gootum. Jeyeede ɗon, sikke alaa, so tawi, no Pulaar wiranno ni, so ɓii arani dogi, ko ɓii arɗo barmata. Wonde ɓii arani noon firaani mamma en ngari ɗo hecci hanki. Woni wonde ɓii arani ko wadde hoore mum alaa fodde e nder wuro ngo jeyango. Ko wadde hoore mum alaa ko waawi waɗande wuro ngo jeyango. Ko wadde hoore muɗum, mataw yo mi waɗ suudu suuɗondu, sikke ko mi jiɗɗo tawa mi yiɗa, sikke ko mi pinɗo tawa mi finaani, sikke ko mi baawɗo tawa mi waawa, sikke ko mi cuusɗo tawa mi suusa. E nder haala, haala ka, ka heewa, ka heewa, ko heewa, ka heewa, so tawi dawol ngol dawi, ndonka yiyeede. Kaala haa nane, so baɗal ngal feeñi, coornoɗa. Ɓen ko kuucuuti leñol. Ɓen ko kuucuuti leyɗeele. Ɓen ko kuucuuti gure. Ɓen ko kuucuuti galleeji. Ɓen ko cuucuuti enɗameeje. Baaɗo ni e enɗam, sa waawaani fodde mo, ngartiraa mo e damal ɓurngal moƴƴude ngal kam, reeno hade bone makko naworde ma. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, mbinoɗen ko fodde neɗɗo e wuro mum. Neɗɗo yo teddin hoore mum, yo teddin wuro mum. So yonti ko waɗeede mbaɗa, so yonti ko faddeede caɗeele paddoɗa, mbaasa wiide holno fotantami. Ngannden koy mo alaa ko golli, alaa ko haaltante. E wadde ko ɗo tan njoweten yewtere meɗen gosoraaɗo serata e laawde. Geno jaaraama, on jaaraama. En dokkondiri tan kadi podooje haa e sahaaji garooji. Eɗen mbiya noon banndiraaɓe Agname Yeroyaaɓe, ñande 24 lewru morso woni batu meɗen wurankeewu ngu mbaɗaten e kala hitaande laawol gootol. Batu ngu waɗoyte ko toon to wiyete Garges-lès-Gonesse, galle giɗo men Ceerno Mamadou Demba Sow. Ɗum noon, so ndeen yonti, ngare e keewal, mbaason yejjidde jiifaaji mooɗon, mbaason yejjidde cuumi mon, mbaason yejjidde sikke alaa miijooji mon baɗɗi ngartam. Yo Geno hokku en hawrude heen. Geno jaaraama, on jaaraama, pulaagu.